pinden jamtan wari yettude Allah jamtande andi hikka 2021 do gila lewru ko tan du alani a wiino ko talata horete joni dum kam Allah holli en dum en jiido joni Allah tawni en mo wuri yo Allah tawnu en e haade en yotta ton ko joni ko holla amini da fota julede ko asi asi julede Allah ko ya julde de juro no ko alkamisa e ko alkamisa julede alkamisa ko capantati onete ananba wonte capantati alkamisa wona julde e mbimi joni on yawdi taske ko honde hen o talat taske ko talata hikka 2021 do en joni nyaagal si Allah tawni yo Allah hollu en dum sen kala julde nyaagal ko honde horede ko asit asit horede 2022 don de horete don layete no wonta ko de watindo min kala ko bima mi humen ogol iwata joni joni bim nyaakti garanon 2023 si Allah holli yo Allah hollu en nyaakti gar si achete iwiya ko aral ba arate aral ba horete mboju aw nyaakti garo 2023 si aral ba iwiya ko dimanche dimas won 2024 dimas si dima iwi ko alkamisa 2025 ko alkamisa horete si alkamisa iwi ko tenen sharengal 2026 ko nyane tenen horte 2026 si iwi tenen ko juma 2027 ko aljuma mo wi horte si Allah holi yo Allah holi juma arti talata 2028 ko talata mo wi kadi horte arti talata do hikka 2021 do yo Allah holli en o wiete boy jallo min wiete boy bele boy bele ko jallo yetta frontiere gambido onon bo halta onon ko he telephone men o ko min bay bato choro tawede papa jallo to sare ciidi hankanti mahamudu jallo en ona holi wiete mahamudu bido senikel to majina nyaara dum non seede ya kay wadi ajjar mamour bazar ciidi yo cowboy cowboy ajjara manani jeedi tournata e aduna a fami misalmo ko do luma do woni ko rabbidi ko si luma wadi ko ma balde jeedi di garta jeetati o wonta luma gede keddi dede o shuma e talata hikka bo wonta ar sumaye bo wita sumaye go ha wona duuɓi jeeɗiɗi jeetati on bo arta e talata voilà ay ceedu o ceedu o hikka ko asen bo naati asen je nogay ko den goni ceedu ñande asen timmi ha woni nogay fo ta temedede nogay nde yalti nduya suudu naatata suudu ndungu ndu naatata koma fawa balɗe joyi fawa dimay tenen talata aralba alkamisa juma wona go ndungu hikka 2021 juma wonta gondungu toɓi toɓani lewrundu a fami joni titi juma on ko kam tournata e nder ndungu e laabi nogay a fami si timmi laabi nogay tan dabbunde nde naatata koma fawa balɗe joyi kam ne fawa achete dewo tenen talata aralba alkamisa wona go dabbo a fami anan alkamisa on e tourna laabi noga dabbunde gasa kamne fawa juma achete dewo tenen talata aralba wona go ceeɗu ceeɗu garo aralba min hakkilo mi jangani kono miɗo daɗi janguɓe hewɓe wala hala ko mawɗo noon par ce que min ko meeɗi wiide kam kami ceenti janggol giraaɓe eyyi de ɗum kay laaɓi ceerno tijja baaba muɗum meeɗi arsutu ba min ɗen geggi kumeere dewal ko londi
min garti suduba ta baba mum e waɗi oto e langel heewi tep tikkaji tumni rewɓe saare ɓe fof ɓe gitti seleji he jimmi haa laaɓi a faami caggal ɗum tawi boyiɗa ɓana ceerno tijjan aduna o on tuma yehi haa ɓooyi wi ha jogay siwon perani a ittoya ɓiɗɗo ma debbo a lumbata fulɓe ɓe nanirani ɗum jam ɓe pusi ceeɗe fof ɓe jeehi madina ɗuɗuna min jaami madina suudu ceerno mawɗo ko huɗo fulɓe rororɓe ɓe ɓe jaha ladde ɓe coppandukoñ ɓe ɓulta koñ doyde sared ala tato tato ndondo doygal ɓe mbaɗana ɗum biire min ɗum fof mi yii daka o to adorno fof mi yii raba toon ko maaro wicceteno toon koon soodeteno ɗon ko fof watte kaali kiloji tati ma nayi en fof mi yii heen ta o gasiwa fewje ta o gadarnaka ayi tabarikallah a jarama kanko.